mi hollata ko wonde ma lagine no jiiɓi ni ha feƴƴiti hit pular no wi'i wo si tawi mo gomɗinal mum timma yii ka Allah walli kefeero nyallal o sikka e diina ko fenande hara yoɓe tabintin wondema CNRD ko holli dooli wo CNRD ko yehi waɗi meltankoye wo CNRD pottoto élection waɗe président jomo jama on suɓi ara yoɓe wat yi dadi se ɗimmoɓe mum ɓe gande hiɓe ka woni ɗon ko ɓe heɗo ƴettali ɗo misal ɓe wawata si dadi sen tabitali lutti ka laamu ina colonel Mamadi Doumbouya wawata pilude Guinéen yoɗo ɗo ciwlora laamu ngun fingari haɓɓito woɓɓe wonay ka kaso ɓe ñaawe jamajulɓe ko ɓeynata kon janfa si tawi on hii laabani on ɓe laɓe ɓen on hii kon feɗɗude jakka plan moɓe suumi on moɓe mari on fi janfagol leñol ngol ko Allah lanan tugande e mali Imam Hamid yaltiɗo ɗe balle wowli ka haala kaɓe woduɗo andi ko haala wowlinta yaltinta haala ko haala c'est à dire yaltinta haala si tawi a yalti a dénigré a wowli gonga ɓennaɗa manki leñol ngol respect si tawi a wowli fenade ko ɗum no jama on yiɗi koya fenu tun juutina hunduko ma kon waɗa walingi wola ko alana wonana ko waɗata kadi few ko ɗum jama on yiɗi ko fenanede jonno yii premier imam on laabi e halfinaɓe leñol ngol coordination fulɓe e haale pular en yii yaaduɓe maɓɓe ko haɗi ɓe ittadole kewon ɓe tawta Mamadi Doumbouya o ko fiwata ɓe hersine sina ɗum wallahi no woodi ɓortotoɓe to préfet ɓe yeygol dignité ko ɓe jangi kon e a yaltino ɗum ɓe wona ɓe haalede ko premier imam labe hande kadi waton kontuɓe imam mere yiiɗo yewtireji maɓɓe billahi simi juwinani on nde onon tigui o ngalle kono koko tola wi kon hankin ka life makko o hokkiɓe 2 jours ɓe hokka 2 jours sina ɗum kala ko ɓe wi ɓawto ɗon wirtere haray ko kamɓe andi min ɗo aray si mangage si goɗɗo ɗo wona honnête hay siko hombo tigui de hay siko babenga wayno hokka no laggine jiiɓori ni ɓe aruɓe ɗo tun wawno jittande o probléme fewdiɗo ko leydi men mais ɓay ɓe ari ɓe ɓurti naɓirde yesso probléme o jooɗoɗen heɗoɗen laggine jiiɓike honorable Sellou Balde ko wi kon ɗo laggine jiiɓike CNRD no ko waɗi meltankoye o ɓe wata pinude Guinée ɓe jooɗo ɓe addana en ɗo ɓe imposana en ɗo nouvelle constitution ko tawata way o nouvelle constitution mo ɓe engagé no ɓe respectali charte transition on ɓe feni ɗum noon ɓe wata imposante en ɗo goɗɗum jaɓen kala Guinée jaɓuɗo ɗum ɗo haray o kanko andi ɗum noon minen ɗo wata goto haallo o nonde Dinguira ou bien o nonde Fouta Diallo fof fotti fi Mamadi Doumbouya ko fenade laaɓude goto tawataɓe si ɗum noon feƴƴi yewten honorable Sellou Balde ande ko yawɗon kon ko mawɓe inni kon janfanteɓe kala mo metti ɗum noon mo laaɓi yo mettu mais kon janfanteɓe a darike ɗo ɗe balle mi yi message ɗin a darike ɗo ɗe balle innuɗa ɓe sukaɓe wona ɓe warede kaati ɓe sukaɓe mayɓe premier décembre ɓay koye guite jama fof waɗi ɗum noon ɓenno fof on andi fi ɗum noon yahan watton baba ɗum noon joni hande kadi ko onon tigui ɗo ni ƴettude sécurité ma ɗum ƴetton garde yahum kala ko fallo ɗon sikkude ɗi garde ɗi sécurité militaire ɓe ma ɗum pinkaji ma blendeji honde baba ɗon sikkude ɗum ko ɗum nafata CNRD kala jokkuɗo CNRD billahi o heɓay probléme Sonko ko yawno Sénégal ko yawno Guinée o arti tun o heɓi probléme ayno ko haala fi kondanogol mo heɓi Sonko président Sénégal ko premier ministre Sénégal ko yawno Guinée o heɓi probléme makko jama on ala yiide ɗum noon kala wallahi kala jokkuɗo CNRD o situation ɗo jiibugol leydi ni billahi o nisanay ɗum o anda kadi way o waɗi erreur kadi kanko kadi mais par ce que ko ɓe nangiri yeditiɓe wonnoɓen ka Alpha Condé élément ɓe makko ɓen ko ɓe nangiri woɓɓe maɓɓe soki ko sabu golle maɓɓe bonde ɗen ɓe nangirnoɓe ɓay noon ɓeɗo ɓe arali ɓe moƴƴini ɗum noon ɓe arrange leyni ɓe organise élection ɓe potti onon ɗo joɗade innon si on wuure on maya ko Mamadi présente o candidat continue ɗo ha Mamadi présente o candidat o yaltale kadi si tawi en ɗumannaki si en wakkilaki o yaltale o inna wano sewna kanel
sellu balde be yimbe fuyantebe wolaynobe haalaji din jadodu fu kambe kuupi mabbe kinele mabbe be jodo do hande hara ko kambe woni imposande dum do o yi laawi din gawal o yi laawi din labe o yi hakkunde mamu labe pita o yi din laawi hakkunde mo autoroute jonade de wade hande kankam ko Allah la no dungande ne bal ko mi to medande jama no jodi do no fetinde yimbe be inna way are o constitution do haysi ko bofojo si o yahay ko bureau gouverneur do si tay ko étage pe wadana mo ko kanko velo makko ko be jawira ko étage dare halaji sama kalaji donc me de tori jamala ginam wakilo de legi meni développer to hayndi bouzal tam enen fus e mi lami be ko hore mo laman legi men hayndi bouzali taw me de tori jamala ginam fu yobe immo o sa do be ndar stay pero en jori ka habe manipuler be feini en koko be feni do 31 5 septembre koko be feni do be habe jabal dans la transition e be fenande godum ngal jokke non enen wudita ta kilimene jodde do a très bientôt